Attention, attention, bandiraɓe Sénégal, bandiraɓe Sine Saloum, kettoɗe kam seeɗa mi haalana on. Batu ɓamtare ko fedde pelle walla mbiyen fédération mbo gandanɗa mbo hawrindini ko yata e pelle jeenayyi kalaɗe pular e nder Sine Saloum. Oɗo fédération noon ko fédération ɓiɓɓe fulɓe jiiduɓe miijoji jiiduɓe yumma e baba ngam ɓe ɓamta leñol ngol. Oɗo mbinoɓe fulɓe mbawa rendu, oɗo mbinoɓe ɗum wonata kamen tigui noon ɓe daari ɓe mbi dendal fulɓe ne wawi won. Batu ɓamtare fedde pelle kamen noon darnata oɗo fédération walla mbiyen assemblée général ɗum noon wonata ko ñande aset nogas e jeegom e lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas toto conseil départemental mbo Kaolack. Kamen noon ɓe mbi kam Elimane minen nodda kala ɓiɗɗo pullo kala mbiyo mbimi e mbimami e oɗon assemblée général. Programme o noon koni yarata 8h subaka ha 10h ko ɗon ɓe bismoto pelle ɗe e hoɓɓe garatɓe ɓe. 10h ha 11h noon ko ouverture et information. 11h ha 11h30 ɗon ko signature d'engagement e wersugol droit d'adhésion et cotisation. 11h30 ha 13h ɗon noon woni élection exécutive mo gandanɗa ko postoji jeego. 13h ha 14h ɗon woni bottaje ɗe e njuulu. Guilay 14h ha 16h ɓe mbaɗa installé commission ngaji ɗi ganduɗa ko postuji nogas e goho. Nden noon ɓiɓɓe fulɓe Sine Saloum keblanoɗen ndeɗo noddore batu ɓamtare ñande samedi 26 décembre 2020 toto conseil départemental bo Kaolack. Cey batu ɓamtare drapeau pular darnama ha faw ha faw ha faw.